jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela eɗen jiiɗi artude ha hande e lowre tarih seeɗa tawi eɗen kala ɗo jimadi tubakoɓe kalen kadi jattinare Fouta hirnangue tawi ha hande eɗen tugniɗo e deftere mawɗo men musidɗo men Ndiaye Seydou Amadou on woni guelongal Fouta deftere witende juɓɓande tarih Fouta Toro guila e laamu deniyankoɓe jorodiral ina wonno hakkude Fouta e tubakoɓe ngal jorodiral noon tugnino koye maslaha tubakoɓe tuggude e ciltirɗi lefol almameɓe jorodiral ngal waylimbaki tubakoɓe pooɗini goɗɗum so sinude jimadi mumen e dow Foutankoɓe Ndar nde wonno sosama guila e hitande ujunere temedde jeegom capanɗe joyyi e jeenayyi ɓe jiiɗi kamɓe tubakoɓe jokkodirde ngo e maayo Niger tawi ko rewrude e maayo Sénégal kono alay saago ɓe leewa walla ɓe kaayo Fouta o ha lelnanaɓe daade nde ɓe daña sinude yidde mabɓe e nder gonɗon miijo ɓe kutorima feccude diwan Dande Maayo ngo e serdude yimɓe mum waɗi e yontonoɓe Fouta e on saaha wonduɓe mabɓe jebbiliɓe ɗowidade tubakoɓe kaɓɓi hen ɓoggi kono kadi dañi e ɓen yontanoɓe jattiniɓe ɓe jebbilaki ha koccaniɓe kaɓirɗe jebbilinoɓe ɓe ko ɓen goni ɓeɓe lammini salinoɓe lelnude daade ɓe goni ɓeɓe kaɓoto walla ɓeɓe pelɓodirte wodɓe tubakoɓe gadi hebde ko waalo Barak caggal ɗum ɓe jaɓani diwan Dimat ha hankkadi to nder reedu Fouta Toro gargol mabɓe e nder reedu Fouta waɗi batte musɗe kattude e nder gueɗe ɓurɗe mettude ɗe Foutankoɓe kolla ha jiiri guiɗi mumen ina jeeya hen wargol lamtoro Sidiki Sall Baydy Kacce Pam e Mamadou Yero Sall ñande 10 lewru silto on septembre hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi no 1890 kala ko kompiriɗen e ɓeɗo worɓe tato keɓɗen ɗum koye deftere Amadou Oumar Dia witende Jambareɓe men gonka Fouta hakkude diwanuji Dimat e Toro keroraki kañumen tan kirale kadɗe kirale incure ɗe tuggude hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e joyyi faade hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi e goho Dande Maayo nde foof deeƴani on saaha hawriti koye nangue hoore worɓe nayo labtuɓe ɓen goni Abdoul Bocar Ali Doundou Kane Moddabi Odeji Ibra Almami Mamadou Birane Wane mo Boumba Jeeri Mamadou Siley Amar Belal an mo Pété El Fekki Bouba Siré Agne mo Gawol ɓeɗo ɓe limtuɗen goto e mumen foof ko joom fayida e nder nokku mum Abdoul Bocar Kane ko hoodere labtude e nder Bosoya Ibra Almami Wane ko kananke mo ala yeeru e nder diwan Law Mamadou Siley an ko kañum tami yirlaɓe e junggo mum El Fekki Boubou Siré Agne on saaha ko kañum tiimi e Ngenar wone mabɓe wonduɓe e tubakoɓe wone mabɓe kadi ɓe jaɓani miijo nofuru woɗoyru jalɗo e nder reedu Fouta ɗum jibini luure kewɗe hakkude mabɓe ceerno Hadrane Mamadou lollirɗo ceerno Mamoudou Dia yo yurmede Allah wone makko o wi koye saaha mabɓe Fouta o ɓuuri fiddude ɗeɗo golwole koye saaha mabɓe mbaɗi Duppal Aten Duppal Dum Dum
duppal gollere, duppal horndolde, duppal kasga, duppal kokki, duppal mbumba, duppal pete, ñalawma bedinki, ñalawma dungel dadde, ñalawma fimbo, ñalawma lobugel, jangu gawdal kolɗi, jangu horndolde, jangu magama, ɓellal kayhayɗi, walde burguduna, walde caski, walde dirmboƴa, walde jorodu, walde kolkole, walde liliya, walde mongel, walde moƴƴi. dendagal noon maaje ɗe ƴogɗen walla ko keɗiɗen to banggue wittu ɓuri rokkude gendiyankagal e ɓeɗo worɓe ko Abdoul Bocar Ali Doundou Kane. ko ɗum addanta en ɓurde junnade e makko. ɗumne kadi kala ko kalɗen e oɗo gorko ƴogɗen ko ɓuri hewde koye jewte jinnaɗo men Tani Youssouf Gueye e yurmede Allah wone makko ɗe waɗanno e radio Mauritanie. caggal ten koye deftere musidɗo Amadou Oumar Dia witende jambareɓe men ɓurɗen tugnade. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten gurdam ha e mayde Abdoul Bocar Kane. ɗum noon Allah jarama on jarama. jettinare Fouta hirnangue lamtoro Sidiki Sall. Sidiki woni inde nde, Sall ko yettode makko. lamtoro ko inde fannorde lefol Salsalɓe Guédé. en keeɓino wiide ko adi wonde kala pilaɗo e laamu toro inde mum farnorde wontata ko lamtoro. en kollirino ha hande wonde joɗorde mabɓe wonno ko Wuro Guédé. lamtoro Sidiki Sall ko guédanajo. o fiila koye hitande 1982. on saaha omo fowɗodiranno jappere nde e ɓi bammakko to banggue jiidigal ene wiye Mamadou Yero Sall. on woni mo jofiɗen to dow ɗo. e hitande 1987 commandant Toubak joɗinoɗo e Podor o follimo kanko lamtoro Sidiki e ŋaña ŋañalde lomtini biyeteɗo Sidi Abdoul Djiby. ɗon woni ɗo luure gonnoɗe hakkude Mamadou Yero Sall e lamtoro Sidiki Sall ñifi. ɓe battiti jungo e fandu ɓe ndendi gundo. ni woni nden lamtoro Sidiki Sall follama commandant Podor o noddimo wattimo e kono mum mo tafi ɗon e diwan he. tubakoɓe ina joguino aada e nder dawrugol mumen kala lamɗo pollaɗo ko wattude ɗum e kono mumen kadi ɓe dokka ɗum daraja ma mbiyen garat. Sidiki Sall noon dañani on fartaŋe. o nanguira tan ko gobi mo ala hay ko soɓi. commandant Podor o serani e wadde jilluji e batuji gam serdude yimɓeɓe e nder mbadi yidde ustude doole mumen. kono kadi gendiyankoɓe wonnoɓe on saaha waɓe no lamtoro Sidiki Sall, Mamadou Yero Sall, Baydi Gacce Pam, Abdoul Sidi Ba e Ali Sidi Ba e wondiɓe mumen tawi jiitodiri tongi golle makko kanko commandant o. nden commandant o ronki ɓosnude dawrugol mum e nder diwan he itta commandant goɗɗo adda ene wiya Abel Zande. oɗo commandant keso ko ganduɗo ɓaleɓe ko ɓoyɗo e nder Sénégal e wiide Amadou Oumar Dia. o woni hen ko ina abboyo e duuɓi 12. o halfinanomo hay gueɗe dawrugol to Ndar. o wonino kadi commandant cercal Louga. o wonino kadi commandant cercal Tivaouane. ko ɗon o ummorino nde o ari e Podor nde.
o wari e cercle Podor koye lewru mars ma mbiyen juillet e hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi. o addiri ko etade feccude diwanu e seedude yimɓe mum. ɓe o funti ɗumen, ɓe o sooda ɗumen, ɓe to o hulɓina ɗumen. nde o gasni siinude ngon miijo o ummini ko tabde konu ngam habde kala lundiɗo miijo tubakoɓe waɓe no Abdoul Bocar Ali Doundou Kane to Daabi Odeji. e mayirɗe lewru Jukko mbiyen août tawi o dañi rendinde konu ngu hedde temennayyi sagar. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe mataw ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten e wargol lamtoro Sidiki Sall e wondiɓe mum. Allah jarama, on jarama. eyyi ha hande nder jubbande taari Fouta ina hen jubbande datol El Hadji Oumar, ɗum noon ko jubbande towsere mataw haade men artoyde e wargol lamtoro Sidiki Sall. min gartanono ɗo seeɗa tan e tongol e jubbande gurdam El Hadji Oumar Foutiyou Tall. combugol lefol almameɓe ma pollugol laamu diniyankoɓe hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom hawriti koye laamu gadangu to leydi Amérique. nden finde ina hecci Sékou Oumar Tall duuɓi 17 so en koddiri wonde wawi aduna ko hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e nayyi walla duuɓi 21 so tawi o jibina koye hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi. teskoɗen wonde wittoji jaale tungnorɗe ɗe foof kawrita ko o jibina ko hakkude hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e nayyi e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi. woni 1794 e 1797. e dow ɗum wonko Iba Der Thiam e Nazirou Ndiaye kaali e oɗo gorko. ɓe mbi Sékou Oumar Tall ari aduna ko hakkude hikkitale 1794 e 1797 e nder wuuro Halwar. ngon wuuro woni koye saraji e Guédé jimde e camgol Douye balde Podor e nder diwan Toro Sénégal. yummakko wiyete ko Sokhna Adama Aissé, bammakko nortotto ko inde Seydou Ousmane Moukhtar. Sékou Oumar ummani lawol mum makka ko hitande ujunere temedde jeetati e sappo e jeenayyi. o woni e lawol ko ina abboyoyi duuɓi jeetati. ɗum firti ko fotata yettoyade ko hedde hitande ujunere e temedde jeetati e nogas e jeeɗiɗi. o woni funnague ko ina wona duuɓi 5 ko towno yiide e khalifa Cheikh Mouhamadou El Aqil, on ko almudo Sharif Ahmed Tidiane, yo Allah wele golle makko. ko on kadi rokkimo lawol Tidiane ngol fiilimo khalifa endam Tidianiyankoɓe wonande Afrique banggue hirnangue. caggal ko arti makko ko won guure ɗe o sosoyi ko wayno Dinguiraye to leydi Guinée. ɓi ko biyeteɗo Amadou Sékou lollirɗo laamiɗo julɓe jibina ko hitande ujunere temedde jeetati capanɗe tati e tati to wuuro wiyetengo Sokoto e nder leydi Nigéria. hakkunde hitande ujunere temedde jeetati capanɗe 5 faade hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe 5 e jeeɗiɗi Sékou Oumar Tall ummani fellude e diine. o yanoyi e Bambougou e carte o heeɓi Nioro e hitande ujunere temedde jeetati capanɗe 5 e nayyi. o felɓodiri e Touba ko laabi 2. lawol gadunol ngol koɗo wiyete Médina e hitande ujunere temedde jeetati capanɗe 5 e jeeɗiɗi. lawol ɗiɗɓol ngol koɗo wiyete Matam e hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe 5 e jeenayyi. ɗiɗo nokkuji ɗiɗi foof noon goni koye nder leydi Sénégal. kono noon eɗen cikki wuuro Médina ngo foti wonde koye leydi Mali. kadi e cele ɗiɗi ɗe foof o hawrata koye tubak biyeteɗo Paul Hall. e hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe 6 o jooɗodi e gouverneur Ndar ina wiye Faidherbe ɓe ciifodiri nanodiral.
e wiide jinnaɗo men ceerno Mamoudou Dia Sékou Martal wuri ko duuɓi 70 o haɓama e nder duuɓi 12 cakkitiɗi e gurdam makko 222 walti o naati haari Dagambere ko hakkunde 7 e 6 lewru colte hono février 1864 kono kadi ɗo mbiyen Cheikh Oumar naati e wolde no wiye haari Dagambere ko 12 lewru février 1864 ciftinen e hitande ujunere temedde 862 kono Alpha Oumar Ceerno Bayla warno Amadou Mahamadou e hitande ujunere temedde 863 Alpha Oumar Ceerno Bayla heddino e wolde Mani Mani ko ñande 12 lewru colte ma mbiyen février 1864 koddo Adama Aissé majjuno e haari Dagambere to diwan Bandiagara teskoɗen kadi ha hande ko caggal nangal wuro Hamdallah hitande ujunere e temedde 864 addanno wamarankoɓe e fulɓe masina hawñitade e jogde Sékou Oumar e kono mum e haari Dagambere caggal wolde Dagambere ko Amadou Sékou lollirɗo laamiɗo julɓe jogoti golle bammum o wanno laamorgo makko ko Ségou sabu caɗele kulhuli e jamfaji tubakoɓe e wondiɓe mumen o ummi Ségou o jottoyi Nioro ngam jokkude haare e hitande ujunere temedde 867 o ƴeewi maslaha ngam foftade e foftinde konu makko e heblude peeje kaɓtorɗe goɗɗe o sifodiri e tubakoɓe ngal nanodiral fof e lawɗinede haɗani arsinar fewjude yanoyde e Nioro laamiɗo julɓe e lewru bowte hono décembre hitande ujunere temedde 849 laamiɗo julɓe tini keɓogal ngal ummini koyngal konu ngal 12 soofa faddoyimo konuji ɗiɗi ɗi kawri konu laamiɗo julɓe konu arsinar to wiyete mayel e nder diwan Nioro ñande alkamis 3 lewru bowta hono décembre hitande ujunere temedde 849 1890 on subaka laamiɗo julɓe ubbi ujunnaje 9 harbiyanke kono mum ko ñande hen o yalti nokku o kanko laamiɗo julɓe o yaadi e ujunnaje 3 soofa keddinoɗe kono makko o nangi lawol fewde Masina omo haɓa e tubakoɓe hay hitande ujunere temedde 893 e hitande ujunere temedde 896 o rutti e Jomiko tubak fawani makko jungo ñande goo lewru siilo hono janvier hitande ujunere temedde 891 arsinar naati e Nioro laamiɗo julɓe tawani ɗon laamiɗo julɓe jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande e deftere jubbande e taarih Fuuta Tooro nde Ndiaye Saydou tawi ha hande jiɗɗen haalde ɗo ko wargol lamtoro Sidiki Sall e Bayti Kacce Pam e Mamadou Yero Sall tawi en garino ha e konu commandant tafno ɗon e diwan he hedde temedde 4 sagar koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi ene jeeya e mawɓaɓe e konu ngu commandant o tafi ngu lamtoro Sidiki Sall e Bayti Kacce Pam ardi konu ngu e wiide musidɗo Amadou Oumar Dia ko biyeteɗo Ali Boubou e on saaha ko on wonno arɗo gueɗe ni woni eɓe mbaɗa wuro e wuro fof ɓe ngari tubago nodda batu waɗa erago nde yimɓeɓe koccata kaɓirɗe gam habdo e sandulinɓe haɓoroɓe tubakoɓe e nder Fouta ñande 2 lewru silto hono septembre hitande ujunere temedde 899
koye hayre law e legal biyetengal baroɓe batu waɗa. tubago kadi waɗi erango hohoɓe e moƴƴuɓe saari noohi. o woni haalde kadi ko haalno hawreji wonde fosi batu ngu. jamanu ngarnogo ngu sarudiri dogi ɗuhuyi. nden goto foof tecci e nokku mum baydi kacce pam kecco mo yadani e kacce hocci paɗe mum naati e galleji ene wiya yo yimɓeɓe calo miijo tubango yo calo habde e gendiyankoɓe Fouta. Abdoul Bocar e wondiɓe mum darani ko ndimago Fouta no didorino. ko ɗon o wi so poɗɗel wujaka kay yo ɗalde nehal mum. ɗum firti ko waaɓe soko waaɓe no Abdoul Bocar en ballaka woto teppe woto ɓe tonke. haaloɓe pulaar mbi so ɗaɗi gonti burude jomum maya sellani. ni woni woodi molƴitiɗo yeehi tawi tubago e nder suudu ɗo wonno wi ɗum an dey ferguitere nani ɗari e dow lawol ma so tawi a ittani nde meeɗat libde dongal ma. Abel Zande rutti e makko namdal hol nden ferguitere jokorde nde libde dongalam. hututu ngu wimo nden ferguitere wiyete ko baydi kacce pam ene jaato wiyete Guiya e nder falde Podor. baydi kacce pam nodde ari reftiɗo rewanno ñande kala. tubago wi ma ittu daraja makko foof e nder konu he nuska mo kattude. baydi kacce pam ko wokka ɗale jaño woore ina wonduno e fetel fellimo kanko tubago ɗon e nder suudu ndu. ala tawaɗo wargo ngo so wona Elimane Abou ko on wonno nantinannoɗo hakkude mabɓe. baydi kacce pam yalti toɓo ina toɓo dartaki tindi wuuro Daka ngam mawliyade to ardo Daka hono Samba Bano Ba. caggal ɗum jamfa waɗi hakkude mabɓe e jaatigi makko e cakkital arɗo Mbanto. baydi kacce pam nanga habba ha ɓiici ronda nawa wuuro Podor. ñande o adda e Podor ina hawriti e garal sete ina ummori ndiyam mawɗam hono Ndar ngam ƴewde ko woni sababu wargo Abel Zande e andude warɓe mo. nunno ngon sete ko gouverneur Ndar ɗo wingo ko biyeteɗo Auguste Leconte mais noɗo wonde commandant cercle Podor ina ardi e goɗɗo ina wiya capitaine Pino. nde gomo ngarnogo ngu jooɗi ngu hawri wonde baydi kacce pam tan wawa warde kañum tan goto Abel Zande o wawa jogade pelliral warde tubago saabu ko cuhlel ha ɓurti. baydi kacce pam jibina ko hedde hitande 1964 e on saaha o yaranno koye duuɓi 24. sikki ala wonɓe wondi ɓen wondiɓe baydi kacce pam seto ngo waɗi koye hohoɓe Toro lundiɓe tubakoɓe. e nder hen guure kewɗe tuuma lamtoro Sidiki Sall e Mamadou Yero Sall e baydi kacce pam e Elimane Abou nanga cokoya Podor. ñande 10 lewru silto hono septembre warango ñaawa e dow mabɓe. Elimane Abou noon ɗaccita caggal nde ñaganimo haɗimo warede ñande hen ko bandiko ina jeeya suyuma ina wiya capitaine Mamadou Racine Sy. nanguno Elimane Abou ko tawede nde baydi kacce pam pellata tubago kanko wonno nantinannoɗo hakkude mabɓe. ɗo ɓe gadda e dingiral wuuro Podor eɓe jogori warede ɓatake ari ina ummori ndiyam mawɗam hono Ndar e Totin kalfinaɗo gueɗo dawrugol juɓɓudi jimadi tubakoɓe. ɓatake o ko ɗum woni ko janti. oto mbaɗeɓe takko oto mbaɗeɓe yarga kono taƴe koye mabɓe mbaɗonɗe e leɗɗe ñiɓon e dingiral hakkude wuuro hakke balɗe haɓe ganda warde tubago moƴƴani ɓalli mabɓe beddoɗon e maayo noodi ñamaɗi beele ɓe kayten nadde aljanna.
ngolɗo konngol kaalangol cakkitingol hono ɓalli maɓɓe beddoɗon e maayo noodi ñaamaɗi beele eɓe kayta nadde aljanna ko ngam jaɓtade haala ko Baydy Kacce Pam haalanno e nder jayngal mum kala barɗo tubak natata ko aljanna. adi hissede ko Baydy Kacce Pam fetti ha ɓuuɓi hoore mum taƴa ligga e tugowal fuurankoɓe ina kucciri hen ala cuusɓe ñirɓinade. Lamtoro Sidiki Sall rewna hen hay mbuubu wommani. Mamadou Yero Sall sakkiri rewna hen jam artironi. caggal wargo mabɓe Obrilo Compte windi ɓataki fewde e totin dardiɗo gueɗe dawrugol to Ndar ngam habrudemo no gueɗe ɗe jaruno. O wi jamiroje ma foof ciinama, lawol gonga rewnama e dow Baydy Kacce Pam e dow Lamtoro Sidiki Sall e dow Mamadou Yero Sall. Fam kadi rewam mettuɗam jogorani wadde saabu hay hoɗɓe e nder wuuro Podor ma e saraji mum kul hay yaltude ngam tawtorede keddi ina cinña no mbeyyon Allah e kulum. ñande 13 lewru silto toten neldi Obrilo Compte oɗo télégramme. O wi gure ɗoɓe jeeyaɗo walla caliɗe ɓe beltaki e wargo mabɓe ɓe pawe iddiya ha ñeeɓa daaɗe. Gure goni Guédé, Njum e Guiya, pawa 400 kokka yoro hoore e ujunere fetel e pucci dimi nogas. E nder hen hay ndimagu Lamtoro Sidiki Sall rokka ko arɗo bantu ngam weltindemo saabu darde nde o dari e sara tubakoɓe. Gonka Fuuta hakkude diwanuji Dimat e Toro kerorayi kañumen tan kirale kadɗe kirale incure ɗe. Tuggude hitande 1985 faade hitande 1991 dande maayo nde foof deeƴani. On saaha hawriti koye nangue hoore worɓe nayo labtuɓe. ɓen goni Abdoul Bocar Ali Dundu Kane moddabi odeji, Ibra Almami Mamadou Birane Wane mo Mbumba Jeeri, Mamadou Siley Amar Belal an mo Pete, El Fekki Bouba Siré Agne mo Gawol. ɓeɗo ɓe limtuɗen goto e mumen foof ko joom fayida e nder nokku mum. Abdoul Bocar Kane ko hoodere labtunde e nder Bosoya. Ibra Almami Wane ko kananke mo ala yeru e nder diwan Law. Mamadou Siley an ko kañum tami yirlaɓe e jungo mum. El Fekki Bouba Siré Agne on saaha ko kañum tiimi e Ngenar. wone mabɓe wonduɓe e tubakoɓe, wone mabɓe kadi ɓe jaɓani miijo nofuru woɗoyru jalɗo e nder reedu Fuuta. ɗum jibini luure kewɗe hakkude mabɓe. Ceerno Hadrane Mamadou lollirɗo Ceerno Mamoudou Dia yo yurmede Allah wone makko, o wi koye saaha mabɓe Fuuta o ɓuuri fiddude. ɗeɗo golwole koye saaha mabɓe mbaɗi. Duppal Aten, Duppal Dum, Duppal Gollere, Duppal Horndolde, Duppal Kasga, Duppal Kokki, Duppal Mbumba, Duppal Pete, Ñalawma Bidinki, Ñalawma Dungel Dadde, Ñalawma Fimbo, Ñalawma Lubugel, Jangu Gawdal Kolɗi, Jangu Horndolde, Jangu Magama, Ɓellal Kayhayɗi, Walde Burguduna, Walde Caski, Walde Dirmboƴa, Walde Jorodu, Walde Kolkole, Walde Liliya, Walde Mongel, Walde Moƴƴi. dendagal noon maaje ɗiƴƴoɓɗen walla ko keɗiɗen to banggue witto
ɓuri rokkude ngendiyankagal e ɓeeɗo worɓe ko Abdoul Bocar Ali Doundou Kane. Ko ɗum addanta en ɓurde junnade e makko. ɗum ne kadi kala ko kalɗen e oɗo gorko ƴoɓɗen ko ɓuri hewde koye jawte jinnaɗo men Tani Youssouf Gueye to yurmede Allah wone makko ɗe waɗanno e radio Mauritanie. caggal ten koye deftere musidɗo Amadou Oumar Dia wiyetende jambareɓe men ɓurɗen tugnade. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten gurdam ha e mayde Abdoul Bocar Kane. ɗum noon Allah jarama on jarama. eyyi ɗum noon wadde mataw in jakkana noon ɗo haalde e on datuji tan e chronique dabbo, tawi en limtiɗo nane yogo e golwole e ceerno Hadrane Mamoudou Dia haalani en wonde koye saaha Abdoul Bocar en e ɗon golwol kewɗe mbaɗi. so tawi on garti noon ha hande e deftere Cheikh Moussa Camara Zouhra Al-Bassatine, kankone omo addani en won kew bannode e Fouta, omo haala hen ɗin ɗon datuji. noon ma en gar hen wadde seeɗa. wi duuɓi sappo ko adi almami Abdoul ina ware armé wamarankoɓe yani e ɓulli bane capital Bundu. duuɓi sappo e tati kadi e on ɗon saaha ko adino ɓe janata e ɓulli bane, tawi kadi kamɓe wamarankoɓe ɓe janino e jammal Ndellori to Damga. duuɓi sappo ko adi janogol jammal Ndellori almami Mamadou Birane ardino Fouta. duuɓi sappo e jeetati ko adi laamu almami Mamadou Birane Seydou Oumar forsino Fuutankoɓe ngam ferdude makko. Cheikh Moussa wi gonɗon fergo hay ñalawma men mo gonɗen joni o sahande deftere nde windetende 1926-1927 o wi ko duuɓi capanɗe jeegom e jeenayyi. duuɓi capanɗe tati e goho caggal gonɗon fergo Faray Senaɓe ujnino Fuutankoɓe honnoɓe to Ségou ngam fewta Fouta. ceerno Djingue Hamza maayi ko duuɓi ɗiɗi caggal gonɗon uju, taw mo yari hedde duuɓi capanɗe jeetati ko Allah ɓuri andude. « 1727-1728 almami Abdoul jibina fiiluya almami Fouta hedde 1779-1780. « 1783-1784 Amadou Moutar Dew Elimane jibina to Pete. e nden ɗon han hitande waɗino walde wiitende haare wannode hakkude Alil Kowri laaminoɗo Trarza e Fuutankoɓe hono almami Abdoul Gadjili. e nden ɗon hitande kadi Amadou Al Amin Dew Elimane jibina to Pete. 1798-1799 waɗi wolde bungoy hakkunde almami Abdoul e Dammel Amari Ngone.
1806 1807 almami Abdoul wara to joodi guuri. 1808 1809 waɗino hare walde wiyetende Maadi. 1822 1823 waɗino hare Dabiye to bange Mauritanie to. 1823 1824 waɗino kadi walde Ndendori e Kulak e saha laamu El Fekki Amadou Diatar. 1824 1825 almami Mouhamadou Al Amin jibina to Pete e nden ɗon hirande waɗino walde wiyetende Muderi. 1828 1829 almami Youssouf Sireli Maytou Diabo. 1830 1831 on saha Fouta o dañi coñal moƴƴal walla ndungu moƴƴo e saha almami Baba caggal nde ɓe gonno e heege duumingi. 1831 1832 waɗino kadi ha hande coñal moƴƴal e saha almami Birane e on saha ko on saha almami Mamadou Birane joƴƴina e laamu mum. 1855 1856 poste Matam Maha. 1859 1860 yimɓe ndumno ko garli e ngundon ndungu ɓe ndumno ko garli ngam yidde taccude maayo ngo. 1860 1861 Cheikh Oumar nden ɗon hitande o wonno ko hoore fonde koye saha dabbude ko ɗon o dabbuno. E nden ɗon hitande kadi woni nde o forsata Fuutankoɓe ngam yaadude e makko to fergo makko to Nioro e Ségu. E ngonɗon fergo ko heewi hen maayi tawi wari ɗumen ko heege. Cheikh Moussa Camara wi ɗum ɗon fof de ko duuɓi 6 ko adi jibinidemi. 1861 1862 poste Salde Maha Beydi Suwaɗu ɗi almami Mamadou Lamine jibina. 1863 1864 waɗino kadi ha hande coñal moƴƴal to Diabo e saha almami Amadou. E nden ɗon hitande kadi no waɗino walde wiyetende Sew. 1864 1865 waɗino walde wiyetende Diɗel ɗum ko inde cangol woni ko hakkunde Sillanaɓe e Jonto. E nden ɗon hitande woni walde hakkunde Cheikh Oumar e yimɓe Masina e nokku biyeteɗo Mani Mani. On ɗon ñalawma ɓe mbi ko nangue nanggama ñande hen. 1867 1868
rafi nayi biyeteɗi bede yani e nayi ɗi. 1870-1871 almami Sada fiila almami to Mbumba. E nden ɗon hitande kadi rafi on ɗon bede yettima diwan Ndaro. « 1871-1872 rafi on ɗon ha hande yetti Fouta. 1873-1874 woni wolde Jorotu. 1874-1875 woni wolde Caski Marga. E ciltirɗe ndungu e nder nden ɗon hitande Amadou Hamme yani pete. ɓe mbi e nden ɗon wolde heewi bomiɓe fodde capanɗe jeeɗiɗo bomimo hen hakkude mayɗo tan e joliɗo e yimɓe petenaɓe. Eyi ɗum noon bandiraɓe ara on tampini haɗo ɗo ha ñande wonde. On jarama.